Page 314 et 315 ka tafsir Al-Qur'ana de sura 20. Id awhayna, an tuma nde men wahayno, ila ummika, faade yumma ma, ma yuha, kon ko wahayna. An si kon iqdi fihi, tumbu mo fi tabuti ka nder keesuwal, faqdi fihi, feroɗa keesuwal ngal, fil yammi, ka nder ilol, fal yulqihil yammu, ilol ngol kadi feroto ngal, bissahili, ka pencen, ka fongo. Ya'khuduhu, hoccay mo, aduwwun li, gaño an, wa aduwwun lahu, e gaño makko. Wa alqaytu alayka, mi bugi e maɗa, mahabbatan, giggol minni, immorde ka an ga, wali tusna'a fi, yane ala ayni, e dow gite an. Id tamshi, anditi tuma nde yahayno, ukhtuka, bandirawo ma on, fa taqulu, himo inna, hal adullukum, e on accay mi tindina on, ala man yakfuluhu, e dow on mono ne'ana on o. Fa raja'naka, mi ruttuma, ila ummika, faade e yumma ma, ka yumma ma, kay taqarra aynuha, fii yo gite makko ɗen welto, wala tahzana, hara o sunaaki. Wa qatalta nafsan, warɗa wonki, fa najjaynaka, min danduma, minal ghammi, immorde e suno ngo, wa fatannaka, min jarrabi ma, futunan, e jarrabuyeeji. Fa labista, ñiiɓuɗa, sinina, duuɓi, fi ahli Madyana, e ɓeynguure nde, yimɓe ɓen Madyana to. Thumma ji'ta, refti artuɗa, ala qadarin, e dow eɓɓore, ya Muusa. Wastana'tuka, mi suɓike ma, li nafsi, fii hoore an. Idhab, yahu, anta, an, wa akhuka, e musiɗɗo ma on, bi ayati, wondude e aayeeji an ɗen. Wala taniya, yandi non wota on welsindo, fi dhikri, fii jantagol innde an. Idhaba, yaha, ila Fir'aun, innahu, no kanko, tagha, o bewi. Faqula lahu, wi'anon mo, qawlan layyinan, konngol newingol, ɓay ko président. La'allahu, no gasa kanko, yatadhakkaru, o waajitoto, aw yakhsha, ma o hulay. Qala, ɓe wi, rabbana, innana, no menen, nakhafu, meɗen huli, an yafruta alayna, fii wota o furto e hoore amen. Aw an yatgha, ma fii wota o bew. Qala, Allah daali, la takhafa, wota on hulu. Innani, min, ma'akuma, miɗo wondi e mon. Asma'u, miɗo nana, wa ara, miɗo yi'a. Fa'tiyahu, onon aree mo tun. Faqula, wi'on mo, inna, menen, rasula rabbika, ko men nelaaɓe Joomi ma. Fa arsil, accu to, ma'ana, wondude amen, bani Israil. Wala tu'adhibhum, wota lettu ɓe. Qad ji'naka, gomɗii men addanii ma, bi ayatin, maande, min rabbika, immorde ka Joomi ma. E kadi, wassalamu, jam e kisiyee woni, ala man ittaba'al huda, e dow kala jokkuɗo peewal ngal. Inna, menen, qad uhiya, gomɗii wahaynaama, ilayna, faade e amen, annal adhaba, wonde lette ɗen, ala man kadhaba, ɗe woni e dow kala fennuɗo, wa tawalla, o hucciti. Qala, wi, faman rabbukuma, ko mbon Joomi mon, ya Muusa? Qala, wi, rabbuna, Joomi amen, alladhi, woni on, a'ta kulla shay'in, okkuɗo kala huunde, khalqahu, tagu mayre, thumma hada, refti o fewni nde. Qala, wi, fama balul qurunil ula, kon ɗum fiyake feddeeji gireeli feƴƴunooɗi aditi ɗin. Waylite, musiɓɓe julɓe. Qala Muusa jaabi, ilmuha, gandal ɗin, inda rabbi, hino nokku ka Joomi am, fi kitabin, hino ka nder deftere. La yadillu rabbi, Joomi am majjata, wala yansa, o yejjitata. Alladhi, on Allaajo, ja'ala lakumul arda, waɗanɗo leydi mahdan, fontaande. Wa salaka lakum, o naadani on, fiha, e nder mayri, subulan, laawi. Wa anzala, o jippini, minas samaa'i, immorde ka sama, ma'an, ndiyam. Fa akhrajna, men yaltiniri, bihi, sabu ndiyam ɗam, azwajan, nooneeji, min nabatin, immorde e puɗi, shatta, sertuɗi. Kulu, ñaame, war'aw, aynun, an'amakum, neemoraaɗi mon ɗin. Inna fi dhalika, anndu woni ɗum ɗo, la ayatin, maandeeji mawlanaaɗi, li ulin nuha, wonande joomiraaɓe haqqille. Minha, ko immorde e ndi leydi, khalaqnakum, men tagi on. Wa fiha, ko e nder ndi leydi, nu'idukum, men ruttata on. Wa minha, ko immorde e ndi leydi, nukhrijukum, men yaltinta on, taratan ukhra, e laawol goo. Wa laqad araynahu, gomɗii men yi'ii mo, men hollii mo, afwan, ayatina, maandeeji amen ɗin kullaaɗi fow, fa kaddaba, kono o fenni e neele, wa aba, o sali. Qala, wi, aji'tana, e ar men, litukhrijana, fii ya yaltin men, min ardina, itta men ka leydi amen, bi sihrika, sabu mbileyaagal maaɗa, ya Muusa. Falana'tiyannaka, aray men addana, bi sihrin, mbilew, mislihi, yeru maggu. Faj'al, waɗu tun, baynana wa baynaka, hakkunde amen e ma, maw'idan, fodoore, la nukhlifuhu, nde men lunndotaako ɗum, nahnu, menen, wala anta, wona an kadi, makanan, e nokkuure, suwan, fotondirnde. Qala, o maaki, maw'idukum, fodoore mon nde, yawmu zinati, ko ñalaande cuɗaari ndi, ñande julde. Wa an yuhshara nnas, e ñande yimɓe ɓen fof mooɓoto ara, duhan, ka walluha. Wa an yuhshara nnas, e nde yimɓe ɓen mooɓoto ara, duhan, ka walluha, bi maana neefere bimbi. Fatawalla Fir'awnu, Fir'awna hucciti, fa jama'a, o mooɓindiri kaydahu, pewje makko ɗen, thumma ata, refti o ari. Qala lahum Muusa, annabi Muusa wi'ani ɓe, koni waylakum, bone mon, la taftaru, wota on fenu, ala Allahi, liɓon e hoore Allah, kadiban, fenaande, fa yushitakum, sakko halkira on, bi adabin, lette. Koni wa qad khaba, gomɗii perdi, man iftara, kala fenuɗo. Fatanaza'u, e neele ɓe pooɗondiri goy, amrahum, fiyaake maɓɓe on, baynahum, hakkunde maɓɓe, moƴƴa non. Wa asarru najwa, ɓe suuɗi coondi ɗin. Kono ɓe fottani, qala, ɓe wi, he, in hadani, ɓee ɗiɗo, annde no ɓee ɗiɗo, la sahirani, ko mbileɓe ɗiɗo. Yuridani, ko ɓe faala, an yukhrijakum, ko nde ɓe yaltinta o, min ardikum, ɓe itta on e leydi mon ndi, bi sihrihima, sabu mbileyagal maɓɓe. Wa yadhhaba, ɓe naɓa, bi tariqatikumul muthla, laawi mon ɓanguɗi towuɗi ɗin. Fa ajmi'u, onon kadi moɓindire, kaydakum, pewje mon ɗen fap. Thumma, to refti aron sap.